weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to asnde balla jakiri wuro molo gurela seele seeno yero tampi daro birkama ngujuru capital FM ko waktu yoni hato kolomina kame fose karta ene jeeya gardidi kabruji mena to leydi Gambie ambassadeur leydi Thailand joɗiɗo Dakar windi ɓataki mum faade laamu Adama Barrow gama laɓɓitinade jagorɗo wangiyankoɓe ko haali ko ton to leydi Sénégal ma en kaali jillu hoorejo leydi Turki oɗo hen ñalawma hande omo tawe e nokku biteɗo croisement jam ñaaƴo ton to leydi Mauritanie jillu hoorejo leydi Turki hayso tawi woni ko waktuji dabɓi e dañi cifanɗe jonɗe cifaɗe toon to leydi Mali ɓuuri teskede toon ko ɓeɗo hen witeɓe union européenne jaltini kene fota wonde milliard uji 4 pawɗi e gam wallidde yoga e nokkuji leydi Mali beele gollorɗene mbawa dañede e toon to Guinée Conakry sellu Delen Diallo holliri ñalawma heccanki o e sanga pecce jamma worɓe joguitiɓe jani galle mum pelli ha kuure naati nder to Burkina Faso ko yimɓe joyo pawa toon juuɗe caggal kay teskede Wagadugu ɗo saaha mo gonɗen en heewi wuyɓe taw kadi ɓe gujjata ko motoje kabruji mena joolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande go mboya hitande ujunnaji ɗiɗi e sappoya jeetate kabruji mena ɗemgal pulaar to leydi Gambie ma en kaale ambassadeur mo leydi Thailand joɗiɗo toon to Dakar windi ɓataki mum faade laamu leydi Gambie e caggal noon nde jagorgal leydi Gambie taw kadi ko jagorgal kalfinangal yiɓen wangotoɓe e mbiyana jagorgal toppitingal ko fate banggue wangiyankoɓe nder leydi Gambie biteɗo Hammata Ba kam tigui sunno konngoni muɗum gam farnude leydi Thailand e caggal noon ɗiɗon konngoni woni kay belani ɓesgu Thailand naɓe ha tente laamu leydi Thailand ko ɗon tigui ɓe jokkodire ambassadeur mabɓe gonɗo toon to Dakar on noon windi ɓataki mum ñalawma hanki o e farnude e laamu leydi Gambie e gam noon yidde laɓɓitinade wonande kay ɗiɗo hen konngoni ɗi jagorɗo suuti e gam farnude e leydi Thailand taw kadi konngudi ne coomi e taw kadi konngudi ne coomi ko fate banggue fijirde e wonande Thailand ko leydi kewndi fijirde e taw kadi fijirde nde fatiti koko fate banggue rewɓe e worɓe e ɗum noon ngol konngol welaniɓe seeɗaɓe ngol konngol noon welaniɓe tigui rigui e ko ɗum noon saabi ɓatake bindaɗo faade toon to leydi Gambie oɗo saaha noon kanko ambassade mo leydi Thailand e yidde mabɓe kay ko hebde ko ɓuuri hen labde ha joni toon to leydi Gambie keddoɗen ma en kaale gardiɗo Amérique naɓe gonɗo toon to Banjula ñalawma hanki o joddima ya jaydiyankoɓe taw kadi ko jayde witende Hot FM e don noon suuti toon konngudi makko caggal kayde jaydiyankoɓe namdima oɗo saaha mo gonɗen wonande galleji Yahya Jammeh kame ngaalu mum wongo toon to États-Unis d'Amérique so tawi leydi Gambie yiiɗi hebde holno waɗata ha wawa hebde o holliri oɗo saaha noon kamɓe larki mabɓe tigui fawi koye laamu leydi Gambie e so tawi noon laamu leydi Gambie ne ɓatti ɓesgu leydi Gambie oɗo saaha noon kamɓene mabɓe jolnu juuɗe mabɓe e balle mabɓe kala faade leydi Gambie e tene kadi yidde mabɓe ko jokkodiral leydi Gambie kame leydi Amérique ha ɓuura kadi wawde ɓamtade e nder leyɗele Afrique ha joni toon to leydi Gambie keddoɗen e yidde koniyankoɓe leydi Gambie oɗo saaha mo gonɗen ko ɓeɗo waɗoɓe commerce ko wiyete jeygu nden to addude comci mabɓe wottoɓe nandude e woɗɓe ma en ketto hen musidɗo meɗen koddanene Abouba mo capital FM tam hiire moon hettiyankoɓe radio jafoɗon koddanene Abouba toon to Banjul capital FM Seydi Sarr ko noon tigi mbiyan tan koniyankoɓe leydi meɗen jertini ndentini kadi ɓeɗo ɓe ganduɗa ko julankoɓe addoɓe comci nanduɗi e comci mabɓe ha tengti e paɗe e wonde laafaji e ko nandi hen e civil en wonɓe ɗo e nder leydi ndi ɓornotoɓe ko nandi hen saabu ɗum ko ɗum saboto tan sa so yeɓe molto caggal hen ene ɓorno comci nanduɗi e comci mabɓe ne jaaha mbaɗa bonande ne takka e mabɓe kamɓe noon ɓe jaltini ɗerewol walla kayitol cellugol kam gam saktude ɗum hollude bandiraɓe
bandiraɓe ɗo e balɗe 19 mars kala moɓe jaggi hen tan ene wayno kuule cattude ma fawe e dow ma kaalowo e konngol mabɓe biyeteɗo Mejo Lamine Sagnan ko kanko holliri ɗum tan de e jaydiyankoɓe ngam tan julankoɓe ɓe ha tengti e civil en ɓornotoɓe comci walla paɗe nanduɗe walla e laafaji nanduɗe e mabɓe yo garit ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade ɗo e balɗe 19 lewru mars ndu paaɗen ndu weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma yaadude e kodde nene Abouba ɗo e Banjul kodde nene Abouba Banjul waɗɗani Dakar toon to Dakar paɗena jamma hanki o hoorejo leydi Sénégal kame joom suudu mum kame jagorɗe leydi ndi kame yaadimaɓe kala jeehi to bowallaɗe diwaje ngalayi bedde woni bowalla diwaje ngal Blaise Diagne gam jaɓɓade toon oɗo hen biyeteɗo Tayyib walla mbiyen Recep Tayyip Erdogan taw kadi ko gonɗo hoorejo leydi Turki kanko noon wo yettima toon jamma hanki o sanga kay waktu nogas e tati ɓiije ne fayi hojomaji capanɗe tati ko nden tigui lana makko jippi to bowallaɗe diwaje ngala yibbede oɗo saaha noon omo tawe nder lamorgo leydi Sénégal to wiyete jaam ñaaƴo caggal noon teskede yogay golle golleteɗe toon to jogori wonde wuuro ɗimmo e nder capital taw kadi ko lamorgo leydi Sénégal to wiyete jaam ñaaƴo ko ɓuuri hewde toon e gollorɗe ko gollorɗe leydi Turki goni toon siftinde on hay bowallaɗe diwoje ngal leydi Sénégal ngal ɗo hen kesal biyetengal Blaise Diagne caggal nde totta ɗum gollorgal biyetengal South Belladen nde ɓe donki jokkide ɗum ko gollorgal turkinaɓe kanko Tayyip Recep Erdogan wo yettima toon to leydi Sénégal kikiɗe hanki walla mbiyen jamma hanki o mon jilluma ko balɗe tati ñalawma janggo omo tijja toon to leydi Mali ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali hoorejo leydi Sénégal ɗaɓɓiri gollorgal leydi Turki taw ko biyetengal Nourol noon ko pewnal ko fate banggue werlaji taw kadi ko werlaji tekkuɗi biyeteɗi blende kanko noon wo ɗaɓɓiriɓe werlaji jonɗi no fewi ha tente katkatuji taw kadi ko dadiɓe leydi Sénégal jogori hutora ɗum so tawi kay woni wonko kewi taw kadi jomin ɗo goni ɗo ene goni kame ndenka e kisala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen hoorejo leydi Sénégal ñalawma hanki o bateau jagorɗe wo jaari jagorgal kalfinagal gueɗe nder leydi taw kadi ko biyeteɗo Ali Ngoye Ndiaye e tuma kay nde nodda e jayde witen DSTV holli toon konngudi mum kankone wo holliri ɗin konngudi so tawi ne metti lundiɓe kanko kam wonanimo ko jarde ngal ɗon jagorgal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen caggal ASP ko eɗen gandi ko catal wiyete noon hitande ujunnaji ɗe 14 kene fota wonde ujunnaji taw ko sukaɓe Sénégal naɓe ƴettama e ngal ɗo catal gam heblede wawde rende yogay nokkuji caggal noon kamɓene manda mabɓe walla tan mbiyen koɓe taƴanano ko gasanno koye nduɗo hen lewru darinoɗo hen ñalawma hande yogay mabɓe kay jogorino tigui yaade taw kadi ngala golle janawma hanki onon bateau jagorde hoorejo leydi Sénégal ɓeydiniɓe hen duuɓi ɗiɗi oɗo saaha noon mandaji mabɓe jogori gasoyde ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas caggal noon yogay mabɓe jogade kulhuli mawɗi no fewi tene kadi kamɓe kala koɓe en joom en galleji yaade galleji men jooɗo taw kadi ngala golle wona hunde hande ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Mbour kalenoɗo hen gorko biteɗo Aboubacry Sall gardinoɗo walla tan mbiyen Aboubacry Sall gardinoɗo école biyeteɗo gardinoɗo école biyeteɗo Coumba Ndingdinga Sonko kanko on ñalawma hanki o iwi to galle makko sali omo yaaɓini oɗo hen école omo yaɓani oɗo hen école mo halfina ko ɗon tigui camion goto ne iwno banggue Dakar to ko ɗon tigui on ferimo kanko noon nde o yani o heddodaki e wonki caggal mum noon on dognowo ɗon camion jaggamani tawi juuɗe dadiɓe oɗo saaha mo gonɗen taw kadi kanko camion hollirama o doganno ko dogdu ɓurtodo sen giwi toon to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paaɗen to leydi Mauritanie hayso tawi woni jillo hoorejo leydi Turki iwdi ɗum Algérie ardi ɗum toon to leydi Mauritanie ko waktuji daɓɓi kono cifanɗe jonɗe cifama toon hakkude hoorejo leydi Mauritanie kami hakkude hoorejo leydi Mauritanie kami hoorejo leydi jafoɗon hakkude hoorejo leydi Mauritanie kami hoorejo leydi Turki cifanɗe jonɗe cifodirama toon jagorgal kalfinagal gueɗe nder leydi walla mbiyen jagorgal kalfinagal hakkude leyɗele taw kadi ko ngal leydi Mauritanie sifodiri e jagorgal leydi Turki ɓe cifodiri ko fate banggue ndenka e kisal wonande leyɗele ɗiɗɗe kame jokkodiri muɗuma ko wona ɗum ko kadi cifal gongal sifama toon taw ko jagorgal kalfinalgal ko fate awo jagorgal leydi Mauritanie fate awo sifodiri e jagorgal leydi Turki ko fate banggue awo maaje kaɗɗe leydi Mauritanie sifande wonde sifande ɗon ko sifodirde ko fate banggue jeeygo hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe
sifande wonande ko wonande kay wangiyankoɓe iwoɓe tonto leydi turki wangiyankoɓe iwoɓe tonto leydi turki kame wangiyankoɓe iwoɓe tonto leydi Mauritanie leyɗel ɗiɗɗe noon goni tigui koye mbadi jokkere kame jokkodirde ko fate banggue golle ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde leydi Mauritanie taw kadi ko witende ami ɓe kolliri wonande kay ambassadeur mo leydi Japon golle tonto Nouakchott joddima e gardiɗo catala bitegal nafoore ardingal catal noon ko biteɗo Jamba kamɓe ɗon ɓe joddima ñalawma hanki ɓe ciifi taw kadi leydi Japon e wallita leydi Mauritanie koppareje jonɗe no fewi kene fota wonde million ngaji 2,7 ko fawi ɗum noon ko wallidde suudu wonde toon to Nouakchott e legal bitegal Sebaha taw kadi ko suudu safirdu beele kadi wawa hesɗitinede beele kadi andu wawa gollade ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale gardiɗo landa walla mbiyen tan gardiɗo landa laamuyankere nde landa laami kaka gardiɗo landa laamu kanko on o yaltini konnguli makko ñalawma hanki o taw kadi o yaltini ɗum ko jayde witende Dakar Info o holliri oɗo saaha mo gonɗen mette mabɓe faade ambassadeur mo leydi France ɓe kolliri noon oɗo saaha mo gonɗen leydi Mauritanie ala ndimago ko fate banggue dawrugol e caggal on e kala saaha kamɓe ɓeɗo hen witeɓe Europe naɓe aɓe jurno dawrugol leydi Mauritanie e kala saaha ɓe loydo aɓe beddo hen jiiɗe mabɓe gama telƴinde ɗuma ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali ambassadeur mo leydi Chine e sifodiri kame jagorgal kalfinagal ngalu kame faggudu leydi Mauritanie ɓe cifodiri kene fota wonde milliard uji 3 taw kadi piccala 15 million e koppareje ugoya gam mahde kaggulaɗe ɓurɗo garɗude ɓurɗo teskinade gam yaltirde walla tan mbiyen yaltirde Nouakchott fade toon to Rosso koɗon tigui on kaggulaɗe jogori waɗede taw kadi oɗon kaggulaɗe so tawi waɗam ma waɗan gartam timmuɗam wonande kay ɓesgu leydi ndi ma wonan gartam kadi wonande ɓen waɗoɓe yangara e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen jayde witen al akhbar ɓe kolliri wonande kay teskama hikka walla teskama ndiɗo hen lewru ma ndiɗo hen hankindo ko fate banggue jobɗele wonande gollotoɓe laamuɓe tardi taw kadi ko tardim ko yoɓede jagorgal kalfinagal ngalu caggal hanki sakti konngudi mum gam hollirde kay lelni tigui ɗeɗo hen jobɗele kottuma hoorejo leydi Mauritanie nde wonno discours makko toon to kay haydi taw kadi koye manditare leydi ndi o suutin toon konngudi mum gam widemo wonande kay koniyankoɓe taw koɓe koniyankoɓe ndiyama ma ɓeydan e joɓɗere mumen ko ɗum tigui o holliri wonande saabi ko ɗum tigui saabi e wonande tardugol joɓɗele siftinde noon joɓɗele leydi Mauritanie heewi kay nadde boñmo leydi Mauritanie ko nogas e ɗiɗi ha nogas e tati lewru ngolɗo lawol noon yeehi ha nogas e jeetati hay goto heɓani jobdi muɗum sen giwi toon to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗen Kaay Kolikoro Sikasso Sego mofti heeɓi balle taw kadi ko balle iwɗe Union européenne eɗen balle noon ciifa koye lawol kitta taw kadi siifi ɗum ko biteɗo Geza walla mbiyen biteɗo Geza Satram biteɗo Geza Satram ko on tigui taw ko nelaɗo Union européenne ko on tigui e tawtorede goɗɗo biteɗo Siaka Dembélé e gardiɗo cetal bitegal ARM ene wondi kadi e jagorgal kalfinangal ko fate banggue golle leydi Mali biteɗo Alassane Aga Hamid Moussa ene wondi kadi e yimɓe woɗɓe tawtoraɓe nden sifande noon ko wallide Union européenne wallide leydi Mali ko fate banggue conseil régionaux en e holnoɓe mbaɗirta ha cate mbawa darnede ɓiɓɓe leydi ndi mbawa gollade e mbawa tawtoyde yoga e pelle ceɓɓitiɗe e oɗo saaha noon yidde mabɓe kay ko ɗiɗo hen nokkuji kala toon to Kaay Kolikoro Sikasso Sego ha famma mofti kala yo gollorɗe darne hen beele ɓiɓɓe leydi ndi mbawa gollade ha joni toon to leydi Mali keddoroɗen ma en kaale gardiɗo ministre mo loni e biteɗo Hammata Saleh yaltini konngudi mum ñalawma hanki o e tuma kay nde laafaji mbulaji koniyankoɓe jaam nde jani e pettoje e werlama ɓe fettidi hen ha ganduɗa waɗi koniyankoɓe nayo wasɓe hen pittali mumen e koniyankoɓe nayo gañimi hen gañande musde no fewi taw kadi ɗum waɗi koye nokku biteɗo boni ene tawe e nder falde Douenza ne tawe e nder falde mofti ha joni koyon fanno keddorɗen toon to leydi Mali nokku biteɗo Doura e Doura noon ne tawe
tawi nder falde Segu tonne kadi nyalawma heccanko ko jango musgo wadi tona ha ganduda koni en ko be jeego be hinde fama mbasi en pittali mumen taw kadi ben kadi koy pelbundiral hakkunde mumen pelle cebbitide nyalawma hanki onon laamu leydi Mali uditi loskoji ton to leydi Mali gawo ciagalonde bibbe leydi ndi goto hen wara ton taw kadi koko fella kurala eni tuma non ko dadibe leydi Mali pedi dum odo saha non loskoji ne hen bele kay hunde kala wawa lerde ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en kaale catal bitengal MSA wallidiɓe ɓeɗo hen witeɓe robelena walla mi wallidiɓe ɓeɗo hen witeɓe aljawada ene wonde catal bitengal gacca kamene ɓe mbaddi jungo e fandu ñalawma heccenke o e nokku biteɗo meneka noon ne tawe kerol hakkude leydi Mali kame Niger ɓe jani to noon e dadiɓe oɗo hen gorko biteɗo Adnan Abou Walida ɓe jani e dadiɓe mum ɓe mbari hen kene wona yimɓe sappo ɓe kefti hen kene wona yimɓe jeegom ɓe nangi ɗumen ko wona ɗum ko kadi ɓe keftaniɓe kaɓirɗe jonɗe no feewi kamɓe ɗeɗo hen cataɗi noon ɓe kolliri ɓe ɗaccata tigui nanggodiral mabɓe so wona ɓe ndewido pelle ceɓitiɗe ha giwa ha laaɓa ha wiye ceera ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ñalawma hanki o hélicoptère allemande taw kadi hélicoptère dognar ɗum tigui koko wiyete télécommande ñalawma hanki on wayani e nder leydi ndi ko ɗon tigui o huɓɓi e kono hay goto alano hen taw yaltin ɗum ko jagorgal kalfinagala ko fate banggue koniyankagal ngal leydi Allemagne sen giwi tonto leydi Mali paɗen ko tonto Guinée Conakry sellu Delen Diallo gardiɗo landam mbiyete ko IFDG yaltini konngudi mum gam hollirde metti mum no fewi jamma heccenke o sanga 3h jamma ko ɗon tigui worɓe joguitiɓe gari galle makko ɗo ndeɓe tawi galle on uddi ko ɗon tigui ɓe doosi kuure mabɓe bafal galle makko ha ganduɗa ɗen kuure juuli bafal ngal payi ha nder galle to kanko noon walano e galle he tene wo holliri oɗo saaha mo gonɗen omo ngakka nden kay kisal e Conakry hoore mum caggal on sumgoji bannuɗi toon lewru mayduɗo hen ndu ñande nayyi lewru mayduɗo hen ndu nden kadi galle makko yiɗinoma duppede toon ten haɗo ɗo gonɗen ɓen dadiɓe leydi ndi mbaɗani hen loskoji ñalawma hanki onon waddi kayitol laamu gam kay wadde perte plainte ko wiyete contre X e bawɗo wonde kala so tawi jaggoyama tawane wawa ñawede omo siftina noon ɓiɓɓe guinenaɓe oɗo saaha mo gonɗen ko sarɗiyanke nder leydi ndi sarɗiyanke noon ne foti jogade nden ka timmuka kame kisal e nder leydi muɗum sen giwi tonto Guinée Conakry paɗen ko tonto Burkina Faso ñalawma hanki onon dadiɓe ɓe Wagadugu pawi juuɗe men yimɓe joyo e taw kadi ko tumunoɓe ten kadi ɓen joyo kala oɗo saaha ne jogui kayitaji timmuɗi e taw kadi ko joƴƴinaɗi tonto galleji dadiɓe to e caggal non teskede guyka kewka kay ene heewi ha tente nokku biteɗo jeune en 2000 taw kadi koye nokku biteɗo yettenga ɗiɗo hen nokkuji noon ko nokkuji kewɗi guyka no fewi sa gaari motama tan sa ari a tawata ko pono ittama walla tawani gueɗe kewɗe guittama hen walla so tawi en mbawi nawde moto o ɓe jaada e moto oɗo saaha noon aɓe jiilo yimɓe tatto woɗɓe ɓen jeeyo jaggaɓe noon hen ɗiɗo ne gollanno e yeyirde wotere e taw kadi yeyenno ko tew yeyirde wonde nde noon ko yeeyoɓe ko fate banggue pisaji motoje sen giwi tonto Burkina Faso koto Côte d'Ivoire paɗen batu jagorɗo ñalawma hanki o leydi Côte d'Ivoire wayli ambassadeur muɗum gonɗo toon to Washington gam toɗɗade goɗɗo beele jokkodiral hakkude leydi Côte d'Ivoire kam e leydi Amérique ene ɓuura wawde yarude yesso oɗon noon toɗɗaɗo toon oɗo hen toɗɗaɗo toon o wiyete ko Amadou Haydara kanko noon lomti biteɗo Daouda Diabaté beele Daouda Diabaté kanko lomti kanko biteɗo Amadou Haydara kanko toɗɗa ñalawma hanki o e bateau jagorɗe ɗe Alassane Dramani Ouattara beele kay jokkodiral hakkude leydi Amérique kam e leydi Côte d'Ivoire ene ɓuura yarude yesso sen giwi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to leydi Égypte ñalawma hanki o noon ko pelɓodiral laaɓe jordi ɗiɗi pelɓodiri e nokku biteɗo al-Bahari walla mbiyen al-Bahara ko toon tigui walla mbiyen al-Baharia ko toon tigui laaɗe ɗe pelɓodiri hen laana goto noon ko laana jeeygu laana keddi ka waɗinno tigui ko yimɓe ko ɗon tigui ɗe pelɓodiri ha ganduɗa waɗi yimɓe sappo e ɗiɗi wasɓe hen pittali mumen waɗi yimɓe capanɗe tato e jeenayo gañiɓe hen taw ko gañanɗe musɗe no fewi toon to leydi Rwanda paɗen Paul Kagame to Kigali
uddi kene fota wonde temedde jeeɗiɗi e sappo e nayyi église e taw kadi ko julirde Isa yankoɓe wonɓe e nder lamorgo ngo to wiyete Kigali ene wonde juma goto saabi noon ɗiɗo hen église aji temedde jeeɗiɗi e sappo e nayyi ene wonde juma goto saabi ɗum uddede noon ko gulali ɗi ne keewi jamma hay goto ɗanata ko ɗo bettiɗa kala nanta ko Isa yankoɓe ne gulla e walla kaɗo juma nanata tigui ko aka wulla ha wiyata ko wona ɗum ko kadi ɓe kolliri yogay nokkuji arat ɓe garat tan ɓe mbaɗa ɗon jumaji mabɓe walla ɓe mbaɗa ɗon juulirde mabɓe taw ɓe mbaynaki tene ka taw ɓe koddi koye yimɓe e cikali kame kacali haɗa yimɓe ɓe ɗanade yoga hen e nokkuji ngala diƴƴe ngala ndenka tene kadi walla ko udditade ha wiyata oɗo saaha noon laamu ngu ƴetti peeje peccorɗe gam uddude ɗiɗon nokkuji e toon to leydi Gabo paɗena caggal daroɗe ndeɗo hen hitande ko fate banggue gasoil kami essence coggu mum ɓeydanoma ñalawma hande o noon ɓe gusti kala kay ɓe gusti kala litre ɓe gusti hen mbuɗu goto e caggal noon nde gasoil wonno caggal mbiyen walla tan mbiyen caggal nde essence wonno 620 oɗo saaha noon wonti 615 caggal nde gasoil wonno 560 oɗo saaha wonti 555 taw kadi usti ɗum ko galleji ɗi kala e total e Libya kami o iyella ene wonde pétrole Gabo ha joni sa walla sen giwi toon to leydi Gabo ma en jabbo musidɗo meɗen haali Abouba taw kadi ko kabruji men jolam jaɓeri oɗon ketto kaburuji mon jolam jaɓe salto o haali Abouba kabroji men jolam jaɓeri sawto wala haali Abouba ma en jaa ha toon to Russie e États-Unis d'Amérique kame Pakistan Afghanistan ha toon to leydi Syrie fulɓe andu dine ma Seydi Sarr jolam jaɓeri puddotoɗen koto leydi Russie alhamisa hande o Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie o ma o huccodir e ɓeɗo ɗiɗo cuuɗi ɗiɗi taw ko cuuɗi sharɗiyankoɓe tawateɓe e nder leydi he nden jonde noon ene fonno wadde guila décembre 2017 hitande mayde nde kono e kala saaha e ɗum dirtine ko ñalawma hande o tigui o felliti joddade e mabɓe siftin ɗon kadi ñande 17 lewru gonɗen darido hande ndu ma leydi Russie ya ko wiyete sumgoji taw ko sumgoji suɓade hoorejo leydi ene ɗamina noon ko Vladimir Poutine ko kañum tigui lamtoyto caggal kay e oɗo saaha hay mbiri goto ala ɓorniɗo gembe mum gam yidde wawde dikkademo caggal noon nde oɗo biteɗo Alexis Navalny nde ittano ha laaɓi saɗa caali kay wona mbiri gam ƴammoyde lefol laamu kanko noon Vladimir Poutine omo jeeya e hooreɓe leyɗele ɓernoɓe ardade leydi Russie ɓurɗo yiɗede caggal kay nde o tawno leydi Russie ne fuɗɗi diccade ene fuɗɗi samde ha dicci o footi ɗum noon o wumini e leydi ndi e oɗo saaha ha leydi ndi jalti cigui watti hormede e nder dendagal jokli foof e oɗo saaha leydi Russie watti waddude peɗele mum e guite e dowlaji dendude Amérique koto dowlaji dendude Amérique paalen mbiyen caggal noon nde oɗo birte guila saaha mo Donald Trump ari galle danejo woni kay woni maison blanche ardi leydi ndi fadde joni kene wona lebbi 13 saaha foof ene teska woda démission woppude golle mum taw ko ɓe gollottono e nder galle danejo en ñalawma hande o ko gonnoɗo directrice communication makko biyeteɗo op ika mo duuɓino gas suko debbo mo duuɓino gas e jeenayi ko kañum tigui woppi golle alaɓe waɗi démissionné on noon kañum wonno directrice de communication makko ko suko debbo noon nehiɗo kewɗo suturu kewɗo sirri kadi ɓurnoɗo ɓattade jamais ɓurmi ɓattade Donald Trump caggal noon talata ɓennuɗo o joddinoma tigui e ɓeɗo waɗoɓe losgoji caggal kay tumi losgoji noon ko fati alhaali ko tumano leydi Russie wadde juuɗe mum e sumgoji gaddunoɗi Donald Trump e galle danejo koto Pakistan paɗen Pakistan noon jango musgo waɗi toon ñalawma hanki o taw jango ngu noon ɓe tobbuno ko kuniyankoɓe leydi ndi kuniyankoɓe nayo mbasi hen pittali mumen policier ji ɗiɗi kadi mayi hen yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen koto Afghanistan waɗɗani Pakistan paɗen Afghanistan ñalawma hanki o ɓe joɗinoɓe nogas e joyi leydi taw ko leyɗele yiɗɓe yo jaam e kisal artu e nder Afghanistan ɓe mbaɗino batu mabɓe kay hanki e nder Kaboul lamorgo Afghanistan e hoorejo leydi Afghanistan o weedino junggo faade kay e ɗeɗo pelle taw ko pelle ceɓitiɗe wiyeteɓe taliban en joguitiɓe tawateɓe e nder leydi e ɗen pelle noon mbi loppet jaɓani weeɗago junggo mabɓe fodde noon hande duuɓi 17 ko caggal kay nden dowlaji ɗin Amérique nanno Afghanistan ɓe diddi ɓeɗo wiyeteɓe taliban en e laamu guila nden noon taliban en ko joguitiɓe ko pelle joguitiɓe saaha foof ne mbaɗa jangguji mum e koniyankoɓe leydi Afghanistan e koniyankoɓe dowlaji denduɗi Amérique e ñalawma hande on e nder ɓen taliban en tan walla mabɓe nangaɓe e nder nangaɓe tawama hen
noon jibinande Allemagne ngaji goto tawa kadi koye fedde Taliban en he jeeya koto leydi Syrie cakkitoto ɗen mbiyen tuggi ñande 17 lewru février gonɗen hande lewru février cagol maydu hande ndu walla cagol maydu hanki ndu faade oɗo saaha joni fodde temedde kene ɓuura temedde jeegom neɗɗo tawa ko jamburu wasi fittade mum e nder région biteɗo Ghouta oriental tawateɗo hen nder leydi Syrie kamɓe foof noon ko laamu Bachar al-Assad laaɗi mumen diwojo kañumen tigui joore mabɓe pettoje Ghouta oriental noon ko région ɓurɗo hewde ɗeɗo pelle ceɓitiɗe e wiyeteɓe rebelle en ko ɗum saabi noon e kala saaha Bachar al-Assad laamu Bachar al-Assad joore mabɓe pettoje mbiɗen kene ɓuura temedde jeegomo neɗɗo wasi hen fittade mum tawa foof kadi ko jambureɓe jewtirɗe moɗon kaale pular jangue pular mbinde pular jokkodire e julɓe fof ɗo goni jiɗani e julɓe fof ko moƴƴi woto gañe hay goto jiiɗe tagore Allah nde fof woto mbiyemo wona hal pular mi yiiɗa ɗum ala woto mbiyemo wona juuɗo mi yiiɗa ɗum ala woto mbiyemo wona tijaniyanke mi yiiɗa ɗum ala windere nde fof ko tagore Allah jiɗire tagore nde fof saabu Allah taɗɗoɓe o jiɗire windere nde fof saabu Allah taɗɗoɓe o jiɗire yimɓeɓe fof saabu Allah taɗɗoɓe o ɗum noon yo Allah waɗen yiɗodirɓe saabu Allah Ghali Abouba konngol meɗen mbaynigo hande koye tufde gandale sawto wala Ghali Abouba neɗɗo ɗo woni kala yo toppito laaɓal ha tenti e gueɗe tati e barme ma woni ɗo defata defirde ma tarodde ma e suudu ma yo laaɓ ha wiye ceer so barme laaɓi boluji laaɓi looɗe ma laaɓi potuji ma laaɓi neɗɗo so tawi ne yara e tawata sicco e potuji ma so tawi ne ñaama e tawata sicco e ñamde ma so tawi yeehi tarodde ma e tawata toon sicco so naate suudu maɗa ene tawa laaɓal ma wiye ka laaɓɗo sa werti juuɗe ma faade gueno kala ko ñaguiɗa wo rokkuma gande duwaw jaɓaɗo ko laaɓal Allah yiɗi ko laaɓal ko laaɓɗo kala ko sifi ko laaɓal o sifi hawo sifi o wi deftere makko teddude memata ɗum so wona laaɓɗo a juulata so wona ka laaɓɗo a hoorata so wona ka laaɓɗo Allah wi laaɓe moƴƴon moƴƴi noon onon kala gonon e peewal ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke laaɓena kabruji men joolam jaɓeri ko Ghali Abouba to leydi Gambie koddenene Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗe mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena